Ndiyamin bokar mabu dari ina nantina hala cernu ingoni koy kumal ha duwa wo gasi baro nyongti sarundiri hedi nyenbe ina njeta kureji ina jara seydi so balo asara so ahebi hande ko kanduda ka tulel mujjel ala bone yo wano wayno kale asara en fengi fijirdi kumal ko welnere hebdi suko hono mum tawi ko puddorodo kadi koy wurmu men dum webani dade yettobe njabima oro bangi wurhe neke humnobe be njettima kabri tewgal watama asara so humanama hande ali tinaka mara hande tan hala hande jama hande huma ndaw ko yawi hande tan wadi balde joyi ko ali arti o gollirino jinda makko yidde makko ko rezzi men bimo holi mo miji makko nangi o yibe hay goro anda saka ndanyamo miji so won mabbe mantinimo sala mo miji yadi guri chawndi de ko je way hon moyidi yumma ko wimo yibi seyri so biyeero asar ho ko juntudo sa yidi jeben o wi mar wana won woni jamaadu do yumma ko jabi jamal ko woni jamal gay wana hay wana kumal doro ko jamdo tan hay batti jaba ho so wana haro kumal dum hadara ma jewti so tawi ko an yeda tan ko an humante hen Ali Salim ha tampi ko hali fof jinnabe makko takko don goddum holno neddo jamirta jamaado holno neddo jamirta jamaado mate doro fenan mo de wi nanondira may halande so naati e gal jamal so jabi fere jinnabe makko holno hakkuni makko e doore jogori wadi so Salim kori mo jogori addudo ini jogori wawdude jinnabe makko bari kay mo wawi addude fof wani ko daldude mate doro ina jaba debbo mum heptire nini kori jogorani wontude podondiral kanko Ali ganidu gili hebani dubi nogas moni ha he fuuta mo anda adaji men o miji di halulaji no bayni hewde awronki andude ko fuuti jabaati o wi jinnab makko ha weha mami jabon doro o gigi ko dubi sehil makko o wawa waddi dum so dum woni o ronkan hay fetude gite makko o ndaro doro o ronki fof walde bernde makko dum wonata jango finat law o ye yum makko e bam makko o wi o yida o jamaadu o wawa sabu bombri ni ganduda hono mum ini hewi so gayni halande dum jinnab makko o loro o yaha o janga doro doftamo be jahay guri chawndide de ton ma o yiron mo bernde makko nangi tawi jamaako so arti o holliri jinnab makko so ben salima o hollir halaka hillifat o ma andi on saha so halaka yelti o hersata o ma andi so felliri jamde asar doro hebata jikke mojo mo jikawo furankobe e hewde dama muya kanko Ali ngu ciwaako gal kaddungal ndi ciudari omo andi so felliri jamde asar tan doro rewan dow kono non o fellita o wawa o wadata dum doro ko gidi ho o heftata debbo mum din bin joji jengini mo danati din gaddini mo wendorde ndew fini tawi nangi towi o dirani suudu yum makko bele halandi dum ko waldi ko bele wiidi dum fabru wi ko ndiyam kono wiyani pasdam kanko wi o yidi ko resde kono wana resde jamaadu sehil makko jamaadu doro gidi o yetti o tawi yum makko ina jodi asara ina nyanti ina takki dum o hawa ndimbati o ndari ha gidi makko kodi ngel cukulel o andi ndehe asara ina yodi ha wana sedda yum makko adi halde wimo so koyngal lelani hor hunu ko lel Ali yelam asara arno ko salmindema Ali jabi hakkunde toni nene ko mbidon hanki ko mi jabi ko tagal mon tan gonmi yeben ko walduno ko fof yelti e makko
mayo nari yalti sah kam o humanama hande asar o humanama e jamaado gigi o humanama e jamaado doro ko bernde walde fof joomun fina dawra do ham wana gonga ko hanki tan wonno subaka hanki asar ina yalti galle alien haw hawri doro doro namdi mo holto yano mo wi ko yimmo ko nili mo yo jewoni dum podde to ali yimmo ko wi ko ko famti doro namdi mo so hebi o wi mi hebi doro wi yumi o jabi ko fibi kadi ko mi kenyi do nena ko Musa doro ando woni ko fendi doro wi asar wonno mbada joni a waglori mami anati arde gallamen anati haldudem ko woni o wi haybat a hiccanki mi rewi damar galle mon nami ma mi mbi ala don joni yafo mi nenam tawad ina heppi podde mum doro wi be mbi mi ala don woli ben dum ko fenande asar fenande fuddi ko kambe mbi armajo yamajo yo wonan yo wadan do de tawi ko ni nanirmi fof ko fenande basi non ala mi mer salmin di yuma o yebbi ko fenande mojjani o yetti o teeli o woni miijata woni ko naymu ha galle aliyan hol fof ko addan neena makko wiide yo ya salminoyde ali ali gili naati wuro ngo yumma ko hatimo yaade galle doore en hatimo haaldude e dooro o anda ali o salminini dum de artine woni bone ko rutini mo ron o mo nyanti o mo surmihi woni ko addani yummum ali wiide yo joodo sar mum e wiide ali lam asar arno ko salmindem woni ko ali wiyata jabi yo jeebe urunki famti ma rawkam ali wana jamdemo woni kanko asar jamaado dooro jamal jettingal ha helli faabe ma rawkam ali wana jamdemo woni kanko fof e wazde joccande dawgal o mo andi won ko endere ko feewani dum addani mo fende dum addani mo fenande dooro dum ko hanki tan wonno hande o humanama e ali o wonti debbo janano o dañi to wali o nati bi kaari o wonti ken kaari humanama hande kono wana mo mi mo sikkuno wana mo nyallanno yimde o mo nyallanno soynade wana e doro humanama o wayni raka o namdaka o tengama o yani o nyantama o hollirama o jertaki mo wiye bernde makko sagarin yahata wi hore ko monji o gorko ko kanko tigi jamidum kanko lori nyanti surmiri i ha galle alien o mo hollir hore makko do jodi no sara yumum ali o mo 45 do nde ko woni koy jamti mo tinani daru sehil makko sara makko woni wajadam ni wi asara artir hakillema ka jibinado jab jabru alla mo jinnam ma dokuma o ngombi meda demirede hore mum jinnam ma kebi mo jidannuma ko jam tan be jidanma woro hersinbe jab bibbe debbo adan dina famdi tole ali ina wawi jogade ma ina wawi fewnude ma be ye bali ngordu ko no jida hartango dor mo mi jotoda o ala ko wawani hore mum sah wawan ma so ada tagana ali ma yaade ma ladde ma fin ma hult ma sulu asar wi mo afamani bi do wawi hebde burdo dor ko bida ko fof kono mi wawa hebde burdo mo yiddimi woni woni no njogormi ndardude dooro woni no njogormi ndardude jinnaabe dooro woni ko aduno jogori haldi endu walliri beso dum fof njogori rotaade ko dow horam min mo halanaka namda wayniraa ko daru wi mo hay batta wadani ko dooro ko jamal tan don haadi yahani hay nokku woni dewgal ko kumal oro hala hay bat ka beldo hore an jokku haajuji ma oro hala yimbe waji doro ina yidma yidaka hala ina yidma ina yidena ina yeda yidde e yidenede fof yo hawre yedete ustu miijoje hore ma ala fof ko mbadda yo raw ko bural mi salminim daado yelti asara wonti kadi miijade ngo miijo hankadi singingo e makko musika e bernde makko dum fof ko kanko wadi ko kanko jamfi dooro jamfi jinnaabe dooro ko kanko firtiyaade ko kanko jami ali jarribi dum kanko rewi haala yum makko
maraw kanyum e ba mahungonji kanko deggi kanko fenani dor so mawdo deggi jabi maraw so halino dañan ko doro wadi dañan ko hali kadi hay kanko o hanani dejjuti ko kanko kurtoyro kanko wurdere o mo jogi hen hala kono hay batti o halani hay batti o wiyani le o mo yinno o walliti haloobe o miji hawdani jamma suwara o yonde wororo ko dewgal fuuta waawi weñaade Ali humanama e asara ni yimbe fof naniri tinaka maraka jamaka halaka wala halatan jama huma e waktu go Ali humanama e asara so ni wurongo fof naniri hay doro ko ni naniri ndaw ko yaawi doro nani dari e yeso bammu o mo sinni o mo gergerse o mo yebabo welsinare ma hadi kam humunere o mo jilmi a lelkinima ada habbi kal jokal kal nyamira yeretaaji hay hujje dewgal wawa yeltinere hen lelkinare ma sinno nyani jaado no yamalde anawri no tengi wana hamin pewjo koddo e hunuko ma o tawanno hande mbido hufi debbam Ali burani mi yumma burani mi baba burani mi hakkille burani mi wande gorko wana mbaji wana gandal on hande hepti debbam de won non o fawani tengi makko e bam makko o fadani ha nayon kolle ha mbeyon e mbalon jeeye o laari kolonu mami de fofa bonni mi wonta gollu hay batti ma jew demo ma jew gaynaako gollo kal ko boni galle mi yaafima galle ma dani yanke gartuur mo adani hay batti buri hurumi jodido ino golla jammay nyalom mawn ngandu hay min bido wawi dannati won fof ko tiide dannati mi astor hay wurongo so wana kebmi jowdi so wana kebmi ko njobirmi o dimino dawno o temedde didi nagge jofna hande tan ngandumi neke mi ala hay batti o cawdu ujunnaaji nogas dafti kam debbo de wonno ko ngallumi ko wana ngalu ko jawdi baba yeyraaki wasteraaki ha mayde feccundire ronobe ko ngalu indingu humtara hay haaju gor nim sam hande ko goro hanino gonmi ko laddi hanino mi hufano jinnaado e o fura e kolndam mum heegi mum tampi mum e lefti mum hande hay goro hisaaki mi nakkon ndeyon mbalon hanino hay hen gorel mi medani rewdi hay goreten ala e o galle jawdi ndi nyamiraaki waylataaki mi woppani debbam ko an Ali e bammum asar fof ndendi kadi mi o debbo kono on polani mi taw bamma ko ndarimo ho gasni haldi ala ko jaabimo so wona na gonda koye hangede ngol waɗi laabi tati ko nani hande ngol kongol hangede bamum asar fof adi wiide mo non gila naane gila nde o nani kumal ngal o yehi to on o wi an haala men bela jamfima on wimo ala wona jamfa asar humanama e Ali jinnama lelkinima mara wondiran ko Ali yeɗa anne wonto nagge ma woni ɗon o yaltini firiti makko fof o wi bamum asar ala wona ɗum kay wiya yeeyiɓi an e hoorema to gonɗa ɗo ka codaɗo a hisahi kongol ma a fenini kam a fenini ɓiye a fenini julɓe arnoɓe jamal ɓe fof a wondaka yidde ɓiye so on ji kalis tan on kangɗi a waɗi ɓiye ono dammuwol ni ko jeeyu a nawi mo jeeri a yeeyi o jari hande a heeɓi sawdu kalis ndimagu ɓingu moƴƴagu fof a yejjiri ɓaadi kalis heeɓima tan ko heddi ko fof ko meere asara ina yiɗi mbiɗe yiɗi ɗum on polanimi taw maminaw haala ka to laamu babamo ala kongol mi hulani yaadude mum laamu bamum asar ndarimo jali yan noon gonɗa koye hangete gila naane ɗum wonno
o haalani ɗon tan o ɓenni galle aali en o naari ha nder suudu aali o tawi ina leli o luuki hoore mum an aali an giƴam sehilam ko an waɗi kam ɗe golle ko woni hakkunde men ko no wayi hewdi ni fof rewɓe no mbayi sarade ala mo jiɗɗa so wona ƴamaɗam jiɗɗa ko hollutemi ko an ɓuuri kam barke an ɓuuri kam jikkede jikki moƴƴo an ɓuuri kam hormede ɓuuri yiɗede eyyi aɗa waso kam andu noon a faggimo gaño mo jogarani ɗaldemo e foftere ha maaya walla ha maaya a humanama a suwa taw hurtinde a dañi debbo a suwa taw fandinde feere foof mami wat ha o debbo wonta ñamiri guldi e nder reedu ma an jasɗo o an babbaba an rawandu ndu aali heɓɓiri wiimo babba foof ko an rawandu foof ko an jasɗo jeliɗo foof ko an dooro ɓe nangodiri ɓe goni e sippirde ha yimɓe gaari ceerdi ɓe mbi dooro horotoñ ha nder suudu janandu dooro yalti galle ko ɗon aali tolnimo wiimo an noon gonɗa koye hanguede joni kadi omo hucciti e bam makko ina wiimo noon laabi tati o nani ngol konngol o nani ko kangaɗo bam makko bam mum Asar e bam mum aali ɓe tata foof hanki sehilaɓe makko hande mbimo ko kangaɗo ɓe tato ɓe hormino ɓe tato ɓe fasnino ɓe tato ɓe hoolino ɓe tato hande keedimo e ko yinno bonniti gille makko e Asar dutti mbi ko kangaɗo o fuɗɗi anje ɓe ɓernde makko o fuɗɗi anje wuro ngo foof mari hay goto suusa haalde ɗo gonga o yalti wuro fayi ladde hay ladde ɓurinimo hande ngo wuro ɓe naafiguee on ñande ladde o waali o waɗi golle kangaɗo mataw ni ko gonga o woni koye hanguede gam ko kangaɗo tan woppata wuro waalo e ladde ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe maraw ɗo katten ha ñande wonde so Allah jaaɓi Allah jarama on jarama jaam hiire moon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe jinguiral jamma beela hetto beela en garti jokkude ɗo e deftere ɓi tahode gonnoɗen ɓi tahode Mamadou Abdoul Seck ɗum noon eɗen jiiɗi jokkirde ɗo to goppirnoɗen ɗo yimɓe guila naane nayi tan naata galle aali en hande ko dawowo omo rutto dangal omo rutto e ligguey makko nangue fuɗɗima fudde laahi ɓallinama kasitari ndi ko law kasitari dawowo ko noon lebbi ɗiɗi joni ko arti lebbi ɗiɗi welnere o humanama e Asar o hurtini o dambima o jottima lewru fawndu omo ñamda e bandiraɓe makko ko aduna sinno ko sago makko sinno ko yidde makko o wontanno e ndi leydi duuɓi kewɗi fuuta ene weeli so aɗa jogui hunde kono o wonata o gayni ko adduno so yahani hayko jogori yobde oto o heddortake alay saago koma wurto ko ɗaminaɗo kormaɗo wurto to guila hurumo iwani guila o nanditani e ɓe sagataɓe haɓeteɓe saabu coggu sabunde walla coggu paɗe walla morol o wawa muñade kanko aalino wayi teddinede ngo wurini kanko ƴamɗo humana hurtini dambi e nder yontere wotere o wawa muñde haw yettoɗon kanko aali dokkaɗo debbo janano debbo ɓurɗo yiɗede e wuro ngo jaaɗo ha haalda ƴamaɗo ha fiɓodira o wawa wonde e fuuta tawi wala kalis hanki o hiiri koye mbayniko galle yo galleyel gonɗo e wuuri he o yettima ha heddi galle doore en o ɓuuri ɓoyde foof ko galle Bocar Mabu en on wiimo aali babuyam adani yaah yo Allah wat jaañde sa yeehi mi riwanima tinnoɗa e hoorema tinnoɗa e jinnaɓe ma e sehilaɓe ma e debbo ma e isiraɓe ma ganda kadi a natti suka a wonti mawɗo a resi aɗa andi no keɓirɗa debbo a faggima ƴiƴam jananam ɓe gonti bande en tinno e mabɓe teddinaɓe hoto hoynuɓe hoto nimsinɓe kadi a faggima añɓe wonɓe mbaɗɗa diminna aɗa andi wonɓe keftanɗa ko jiɗi ɓeydu tinnare oto ɓe dañ saago mabɓe sa wawri nulan debbo ma pewna ɗum toon sa wawani oto welsini ɗum aali wiimo a jarama mi
benn wayu ñu yaade isiraba ali benni galle isumen benu tawi ci waro wonade ina padimu yi mum asarhe bammu fofu so neddo rokkima biim debbo wosti mamudum dañi sagar awonti sagar mum ko bokar mabu winoma ko fofu ille ko kanyume ben bamdi yo nulan asar o wi wonani o wiyani o jabi o mo andi ko haldi jinnabe makko don asar heddro ina wallabe e golle o fodani ben o fodanta goddo o mi galle isirabe makko tawi jengi o wirti galle doren ay goto dillara kono suudu dorunu ina hubba doro suwa suwa raw danati kono selani don o mo andi ko wonno ci lagal hakkunde mabbe ko hande ko gangu gangu ngu ala fof do haaji kedde jammade fof o danaki o mo yewtide asar wajuji podoji asar wi mo maraw ma nulanam sa yitim o wi sa muñi tinima abelti jinnabam ko mbida fof ko dum gedel gorel woppu galle doren woronki andude no haldi ngol kongol holko hular he do bernde makko boyi addande mo sikki hakkunde dore asar so yihi o rutima kono o mo riwro ko mo wi e bernde makko wana doro kay so debbo hebi kam woni ko waddata he doro min buri pinal buri fayide buri kalis buri jikkede jikku mojjo debbam doro wonta wajjum donu juumi o tinani koy ngon miijo o dani seeda findinimo ko hasitobe nde yimbe be kasiri ngayni kaake makko njaltina yimbe be fof tindi garage gulali njettor ndewi makko yo Allah wad janti ha oto dari ali joli oto dupiri o woppi caggal makko yidbe sihilade jinnaade cuddiido sirrudiido kono kadi caggal makko o woppi añbe fewjoobe no njopturi dimina de tawno gaño ina ngari ha may ali dannima dangal ngal o jograani yejjidde haa o maaya woni joni duubi nayi ko ali danni duubi nayi kuurdi lebbi cabande nayi e jeetati ujunere e temedde nayi e cabande jeegom ñalawma ɗum fof omo woppi asar caggal lewru fof o nultat nulda asara o nulda jinnaaɓe asara haala ko nuldata galle mabɓe comci kaalisaji hay cuɗaari o nuldi o debbo kono asara weltaaki jammaaji makko gooto keewi njeewi aduna makko fof ɓolɗi duuɓi sappo e joyi mbombaagu lebbi ɗiɗi dewgal lebbi capanɗe nayi e jeetati yeewendi o miijima aali ndi jawdi natti hay wajje mo aali mo annda no woniri mo annda so wonmo wondi ko aali resimo walla ko jawdi mum resimo o jamma kanko tan nder suudu makko runki ɗanade allah e miijoji yakare makko fof boni jammo sikkuno maw taw e dewgal o fof o suwata o yiide so wona yewendi yewendi kanko asata jammaɗo dooro jeɗaɗo aali ɗanniyanke pinɗo galo jontaɗo kanko asata cuɗaɗo cinkaɗo jeeɓaɗo hakkunde rewɓe duuɓi nayi ala ko yewtitta so wona yewendi ko debbo janano o janano kuufɗomo lebbi ɗiɗi woppimo lebbi capanɗe nayi e jeetati mo annda so ina waala gooto ko debbo desaɗo jom gorko kono baalo furlitade e daddude mairi ala jewtidiɗo o natti jogade hay sehil ala to suusiyade jeeyaɗo jeeya ko rondi hay galle bamma makko o suusa yaade o waynaki o suusa hay ɓoyderon ko debbo desaɗo mo yewtitta so wona e yewende o tinani e nder ngu jammagu e nder nde niɓɓere nde yewende ha dañi bartuɗo seesa udumere makko o sikki ko isi ko debbo o deƴƴi o haalani heeɓi batte woli ko on ƴeewata mata on tuñcintomo o fellude deƴƴude hawo nana ko on haali walla waɗi on artiri udumere nde heeɓi soɓɓundi daɗɗude makko jooɗi fay junngo mum e makko wimo asata o wi holi o
on wi mo min doro mo daminino yimbe be fuf ha heddi doro o wi ko woni doro fuddi halde o mo hala asara ini hetti wiyani hay batti wiyani hay hundi hayyaltu sudam o wiyani o riwani mo o luhani wandi de ha joni gilli doro ini heddi e makko ini heddi e berne makko doro wi mo asar aduna min fof tegmi duubi nayi wana balde nayi min ha joni mi resani mo kollami fof mi yida en tan jinmi anne kay a resa resma tan ko kalis resma ko nulde resma ko batakuji jinnaɓe ma jeeyima hayso aali waɗi toon duuɓi sappo goɗɗi ɓaadi tan omo nuldaɓe ɓe gonda a yini hay sa waddama sa suurima a jangtotako ko kamɓe jinnaɓe ma ɓe gartirtuma duuɓi nayi aɗa o galle aɗa fitta aɗa jooga aɗa wuppa aɗa lowja aɗa defa ala ko ala mo cuusɗa haaldude ala mo cuusɗa salminoyde nde wonno isiraɓe ma ina gandi ko jinnaɓe maɓe ɓuuri yidde a heɓani jam wona galle gorko wona galle baaba min duuɓi nayi kuurɗi ala nomi ƴeewani yejjitirde ma mbuɗoronki hanndi gondumi ko yurmedema gondumi ko yurmadema yurmade hooram yurmade en gurdam men jinnaɓe men bonni saabu konguji mumen yidde mumen yinnede mumen aduna no wayni rabbiti asara aduna nene gasa hay batti en gurani hen koyen kutorde ƴeew min sagata galle gollowo mo foftota liggorgal joyitingal e jinnaɓe mo resata mo yiiɗi ɗum addini mi wasdema min komi murtuɗo hannde anne murtu murtu koye oto gaynuɓe aduna mumen bonnude aduna ma asara jabaki hay hunde o ummi o jooɗi o woni e wayde doro ummi wimo mbiɗe yinma hay an aɗa yiɗimi so gillima ene keddiyam aɗa janggo gella men arton haala men fuɗɗi tan suwa gasdi mi hoori doro yaltino natirno niɓɓere yewede kadi lomti asara hicciri hippi e lemme horo dande mum nanede omo andi ko doro haali ko naatimo no fewi guila janggo ko naaro e murtede gilli doro deke ñifani e ɓernde makko o jamma goto duñciɗi haɗi gartiɗo ɗi jaranno so ɓurani ɗon ni ko murtuɗe ni ɗo woni ɗo murtede foof ɓuuri hulɓinade ko murtede debbo daado haalata ko bohar maabo omo haalda e daado sihil asar o daado wimo nam o wi an kam a wajaraw sihil ma o a wajaraw asar mara wanda ko toɓo toɓi fof leydi fato ko tongu fooɗi fof daasa ha les koyɗe joomum neɗɗo wawi fof ma yiito kono noon ɗum dey fayani ɗum moƴƴi ko murtuɗo jooɗi to jiiɗamo fof omo heelo omo hombo omona tan naato ɗo omo yaltoɗo to jiiɗamo fof omo wondi e sagataɓe o yaltata suudu doore ni wajjiri ko debbo janano e siraɓe makko ndi wimo galle saabu jikku bonɗo mo feññiɗi guila lebbi ɓennuɗi ɗi o natti liggade kala ko liggi moƴƴani so ɓen mbi goho o yeɗɗiɗi ko nde o wela o yaltata nde o wela o artata hay jinnaɓe makko donkanimo kono noon gorko makko ene yiɗimo min mbiɗa hanndi ɓataki foof gorko makko windimi ina haala makko tan gorko makko haalata weli hiwdi noon ko dariɓa ina woñe wona ɗuggiriɓa ina rewi colli waajomo no fewi horo fijir cukako makko sa heeɓi dewgal moƴƴal sa heeɓi hono aali o hanani waade no wayi hannde ni lingu koyngal horo mugu woppinmo lingu junngo doro wona jaadiɗo makko yiƴƴayi wona fotayi gorko makko ɓuuri ɗum fof yo reeno horo ko wona bonnanmo ko woodi daado heɓɓiti wimo asara nde suudu uddete tawi ko ɓuri naati o diwi ɗon teddungal ma ko reedu ɗum ne omo yaara e lebbi tati min pinowel ngel wima noon
nde nyore rewbe wuro fof nandinde heddino tan ko warbe be so haala yihi ha yitimo warbe tawon kan ko ko yaaji gila ko boy asata waylima o nati nyallude liggade o wadar ko no wawri eno welira wati jaldi haw heena si hila makko fof o artiri e makko warbe rewbe fof o wati nyaaje o wati farnaade o wonti asata bennudo asata gila e bombaako o nati jodaade nyalawma o yahani galle doren isirabe makko ndiwi mo galle o yalti suudu makko o hori galle bam makko jinnabe ali jinnabe makko ndubdi jattundiri kudundiri mbirtundiri jinnabe ali mbimo indide fof gaybinimo jennimo mbirtimo jinnabe makko kiri njoftimo so dene mbadama jengi wote fof way hori mum be bi ali ko luttudo ko mandilo be mbadi hare kongudi asasa rutima e aduna mum o natti ni miijade ali o natti hersirde doro haa ko kudono ko yettimo ko reedu